ina Allah hurika kaman kana fasikan balottiɗo hufri wurti umroje Allah min fondanɓe ha alahira Allah ɓe la yastawun ɓe fotata ɓe dillan sare aljanna ɓe bojan sare yangare jahannam wal iyadu billah amma alladina amanu wa amilu salihat nuɗɗinɓe kuwi kuuɗe laaɓɗe falahum jannat wodani ɓe aljannaji janna man ko wiyete janna na ɗum bustan gesa marka leɗɗe duumiɗe ha mum na awa soda kam wiye masra'a amma bustan kam kañum woni mana janna man janna a wiyan bustan a wiyan hadiqa a wiyan pat hunde woore ha luga arabiya gesa marka leɗɗe jootiɗe mum bana leɗɗe men haɗo mangoroji groji ko nandi to aljannaji man ɗo ñiɓaloji maɓɓe man nder gese man goni ñiɓaloji none e mari to kanji man ɗin latti jannat to wodani ɓen nuɗɗinɓe kuwi kuuɗe laaɓɗe falahum jannatul mawa wodani ɓe aljannaji ɗi jonde neminago e ha foroy nusulan bima kanu yamalun ɗum nusul ɗum bernari koɓe gaɗanta koɗo wakkati o yetti ñamdu ma ko ndiyam ma ko to hiji ko nandi nusul ɗum wiyete bernari ma koɓe berniri mo nusulan bima kanu yamalun ɗum bernari gam koɓe laati ɓe kuwanno goɗɗo weran ha dow duniya ɗo o werana goɗɗo tedduɗo o nana belɗum ñande o weeri ha Allah waɗanimo bernari bo no mbiyeten o wayi Allah on wernimo hande noyi o wayi ñande man to Allah cenɗon fondu en wongo nder ɓe ya rabbal alamin amma alladina amanu wa amilu salihat falahum jannatul mawa ɓe goodi aljannaji ɗi jonde nde foroy jonde bo nder nema ɓe goodi bo nusul bernari bima kanu yamalun wato gam koɓe laati ɓe kuwanno boɗɗe maɓɓe ha dow duniya wa amma alladina fasabu ɓen lottiɓe wurtiɗo wanago Allah wurti imanu fama wahum nar Allah ren en ɓe bo moɓorde muɗum yiite jahannam kullama aradu an yahruju minha nde ɓe muuyi ha ɓe gurto ha yiite man fuu uidu fiha ɓe lorti e nder maage wa qila lahum wi'eɓe duqu mette adaba annari yangada yiite alladi kuntum bihi tukadibun yangada ka fewnannoɗon ha dow duniya nam yangada ka mbiyotonno wala hande mette yangada ka pewnotonno ha dow duniya to annabo en mbiyo ni ka yimɓe yiite man ɓe kullama aradu an yahruju minha bana kadi ɓe goodi dabareji maɓɓe ɗon lutti ɓe ladda ha ɓe gurto ni ɓe keɓrata ɗum kaayi an yahruju minha man kam ko woodi e fassiri kam ɓiɓɓe yiite kam ɓe haɓɓaɓe kosɗe ɓe haɓɓaɓe juuɗe wala ko ɓe luttiri ha dabare hunde talloto ha nder yiite man noon ɗemɗe lahab ɗemɗe yiite man ɗen to ɓulbiti ɗo sakkinayi balingu ni diga nder ndiyam ngu fankinigo noon yiite man nge watta ɓe malaika en piya ɓoole ɓe jollo nder yiite man to na ɗum kamɓe ɓen lato haɓe gonnuɓe gornoro tolotolode ɓe gurto kay wala yiite man genni nge ulban ɗo ɗum ndego ɗum weynaɓe ha ɓe gaɗagal dow amma ɓe haɓɓaɓe bo juuɗe ɓe kosɗe malaika en piya ɓoole ɓe noon kullama aradu an yahruju minha uidu fiha ɓe muuyi ɓe gurtoto ha maage fuu ɓe lorte ha nder yiite man na ɓe goodi bawɗe laddugo ha to ɓe ɓadake malaika en lorna ɓe a yiite man ngen dimbata ɓe gal dow man malaika en tappa ɓe dilla nder maaje man toon jomirawo ceniɗo wi wala nudiqannahum min al'adab min mettinan ɓe yangada al adna ga'iha yangada ɓadika kanka wiyete yangada duniya dun al adabe al akbar ga e yangada makka ba hefere e man ɓe ndego konuji gaɗa ɓe jaaloɓe ɓe dahaɓe ɗum yangadaji duniya gam ɓe loro to hatta ɓi adama julɗo noon bo na jawmirawo cenɗo wi zahara al fasadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnas liyudiqahum bada alladi amilu laallahum yarji'un to ko fe'anto ɓiɓɓe adama en gañaɗi man ɗi ɗum gargadaji ha dow lawol mako o lorto hoca lawol paaligol yeeso yangada kaya man ɗo nde allah enɗuɗo ha duniya ɗo o waɗan ko lornata ɓi adama hefere on ɗo potta ɓe nelaɓe allah ɓe kaɓa ɓe jaaloɓe ɓe mbaraɓe ɓe dahaɓe ngam ɓe tilma ɓe joofa lawol man e goɗɗo julɗo noon bo ha yeddugo mako allah ɗo allah lornanmo ɓe yangada ka duniya man ga e ha majum e ko allah waɗanta ɗum man ɗum enɗam ngam ɓe lorto ɓe gartanamo wala nudiqannahum min al adabi al adna min mettinan ɓe yangada ga e ha ka duniya duna al adabi al akbar amma ka ga e yangada makka adabul akbari kam na yangada jahannam ko allah waɗanta ɗum ha duniya ɗo laallahum yarji'un bela ɓe lorto ɓe gartana lawol paandigol nden ɓi adama allah ɗo pindinamo ɓe kala fe'anoji pindina duniya man fu ndego ɓe albala'uji ngam yimɓe loro ha allah ndego pindina famille wa celga noon ngam nga loro ha allah kala nde ko waña ɗon waɗa kam pat
ɗi adama hefta ko wañaman ɗo diga Allah ɗum ummi e ngam wadgo mako ko Allah yiɗa ɗum waɗi ɗum o lorto o wartana jawmirawo subhanahu wa taala waman adlam mimman dukkira bi ayati rabbi wala ɓurɗo satugo toñange dininta on gasoraɗo ayaji Allah cenɗo jawmi ko tumma arada anha nden o ɗoyliɗe Allah taala hormi nabi adama nelda ɗum deftere annabojo waddande nde jangue dow maako o ɗoylo bana wala ko Allah neldimo wala ɓurɗo satugo toñange addini oɗo inna min almujrimina muntagimun Allah wi min yangitoɓe her bikɗuɓe heferɓe jangitanɓe bannanɓe ne yangade calinoka walaqad atayna musa alkitab haqiqa min dokki annabi musa deftere tawreta fala takum fi miryatin min liqa'i tawon her seko her kawral be ko jippoɗo dow ma an bo ni kam annabijo sallllahu alih w sallam ko jippoɗo dow ma ko wahayu garanɗo o Allah taala wimo ɗum wahayu iwan diga am ngam na dow ma an tan Musa bo min wahayunoɓe dow muɗum min jippin deftere tawreta dow muɗum an bo ta won her seko ha ko jippoɗo dow ma man diga Allah ceniɗo mika en fasiri min liqa'ihi man latti ɗum liqa'ul kitab atayna Musa alkitab an bo ta won her seko hawrugo be ko jippode dow ma lati deftere Allah ɗo tafsirol gongol fala takum fi miryatin min liqa'ihi man ta won her seko her hawrugo be annabi Musa man jemmare isra wal miraj nden ka lameri himan ɗo lorodo ha Musa man on to ɗum bo ɗum gaɗɗum annabi Musa man annabijo alayhi salam taw kawruɗo be maako fi hayati l barzakhiya ha jemmare isra wal miraj wa ja'alnahu hudan li bani israil min gaɗi deftere tawreta man nde kanda bani israila en siri ɗon woni ha ɗo paamen diinaji kaɓanɗi ha garta ɗin adiyan alamiya ɗi ngala dalila diina alaminkeya kam islam to en daari Allah wolwanta annabi Isa alayhi salam annabi Musa alayhi salam pat o wiya o nelaɗo wa rasula ila bani israil ya bani israil inni rasulullahi ilaykum mi nelaɗo Allah hamon deftere tawreta bande mawniri bannude yaajiri nde mardi manaji amma o wi wa ja'alnahu hudan lil alamina li bani israil nde kanda bani israila en tan diina man o ƴownoroka bani israila en man zaman maɓɓe to salake bo katinni amma qur'an kam alif lam mim zalika alkitabu la rayba fi hudan lil arab non Allah wina hudan lil muttaqin deftere man ɗo nde kayre kam nde deftere nde anda kala ɓi adamajo fuu muminijo fuu naam inna awwala baytin huda linnas Allah wi suudu mako ɗon linnas deftere mako man bo hudan linnas to nden diina islam kam ka yimɓe fuu o ranwi o ɓalwi dawa man yettomo o jaɓa o nuɗɗina amma diina ko luti noon kam din mahdud ka wari dow leñol ka wari dow dawla irin ko nandi banni kanjum Allah cenɗo wa ja'alnahu hudan li bani israil min gaɗi tawreta man nde ɗum kalda jaynanan ka bani israila en tokkago lawol hewtago hinna e jawmirawo subhanahu wa taala wa ja'alna minhum a'immatan min gaɗi nder maɓɓe ɗo hoɗɓe ardiɓe saada ɗowanɓe yahduna bi amrina ɓe ɗo kandoro yimɓe ɓe fi amin ɓe umrore amin lamma sabaru ngam ɓe muñi ɓe tahammul mashaqi dawa nde e muñi dow eftugo saɗirmaji dawa man ɗo min gaɗi ɓe qaada ɓe ɗowanɓe ummatoje ɓe imam en handotoɓe yimɓe her lawol Allah ceniɗo wa kanu bi ayatina yuqinun ɓe laati bo ɓe yaqqinanɓe ayaji amin daranago umroje Allah man diina Allah man ɗo natija man kam yaqin man ɗo goɗɗo man heɓa ngam man Allah ceniɗo wi wa ja'alna minhu a'imma yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun ɓe latti ɓe yaqqinanɓe ayaji amin fof inna rabbaka yafsilu baynahum yawma alqiyama jawma sendan hakkude maɓɓe ñande ummugal fima kanu fihi yahtalifun tere ko ɓe luurata her muɗum ha dow duniya Allah hollan mumini en ma wattan muɗum boɗɗo o sendan ɓeya bo o holla ɗum wattan muɗum kalluɗo ha alahira naaba ɓe luranno ha dow duniya ɓe mbi aminin shairu wi fa sawfa tara idan kashafa alghubaru afaratun tahta rijlika am himaru hande dow duniya ɗo na wala ko tana julɗo man o wasmitirta ndego oɗon heeɓi bo ɗum ɓura julanɗo man ndego oɗon heeɓi wala ko ɓillimo se o warta o ɓe diina Allah wala amma ɗum duniya waɗi ɗum nder collawal yimɓe ɗon mbaɗi kuje camna jaha amma ñande collawal hunci kam mo pat andan pucci o wa'ina walla wamɓe huncago man na ɗum dargal man kadi ñande dargal waɗi kam
ɓi adama andal laawol o tokkino o yaari ngendam maako ɗo to ngol nafowol to ngol torrowol o faman awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alqurun wanganayɓe kamɓe yimɓe makka man ɓe kam ahlakna ɗuuɗi komin kalki min qablihim yeeso maɓɓe min alquruni gide ko wiyete yidere ɗum qarnu bo ɓe mbiya ɗum duuɓi temerre wolde jontare ɗum siècle yimɓe ɓe mbiya ɗum 21e siècle yimɓe ngoni saalo kadi bo yetto yeeso to siècle man ɗo kañum woni qarnu ɓe luga arabia qarnu man mufrad jamu man qurun allah cen ɗo wi wanganayɓe na noyi min kalki guide ummatoje min kalki ɗo e ɗuɗɗe yamshuna fi masakinihim alhaali ɓe ɗum gaɗa jahale ɓe jaha ha nokkuje ɓen man genanno ɓe ɗum jaha ha qawmu saba gal yaman ɓe andi ɗum to ɓe ɗum jaha an kam ni ha urdun ɓe jaha ɓe ndaroya sadum no allah waɗi yimɓe lut ɓe andi nokkuje man ɓe ɗum jaha ndara batteji man bo inna fi dhalika la ayat woni her bolwa ɗum ɗum allah wi en ɗum ayaje poɗannoɗe ɓe her imanu afala yasma'un ɓe nanataɗe ɓe tokko ɓe nuɗɗina awalam yaraw ɓe gi'ayi bawɗe allah na anna nasuqu lma ila l ard min cogga ndiyam min jaraɗam ha lesdi aljurus jorndi fa nukhriju bihi min gurtina ɓe ndiyam man zar'an awe takulu minhu an'amuhum ɗe nemoraɗi maɓɓe ñamata her mum wa anfusuhum e ko koye maɓɓe bo ñamata her muɗum afala yubsirun ɓe gi'ata e faama bawɗe allah cenɗo ɓe nuɗɗinamo ɓe ndewa mo wa yaquluna mata hada alfath ɓe mbiya ndey alfathu in kuntum sadiqin fathu arano kam heferɓe gancan julɗe man ndey ballal tan mi warana go on diga allah hande kam ɓe ɗon giya ɗum yangadaji yimɓe gondi tan oɗo inaɓe hayregal to ba bilal khabbab ɗon nder takuji ɗi ɓe ɗon giyani kamɓe goni dow nam amma bo ndey ɓe ƴamata ɓe mata hada alfathu ndey omtal waranta on allah walla on dow amin jaraɗon min wiɓe ɓuuli yawmal fathi mbiyaɓe ñande fathu mawɗo na fathu mo duniya ballal ngal fathu mawɗo ñande waranta min kam la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum ñande man ɗo nafata heferɓe imanu maɓɓe yawma yati badu ayati rabbik la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanan min qabl aw kasabat fi imaniha khayran goɗɗo nuɗɗinayi ha dargal daro kuje fu mbanga imanu mako nafatamo kañum o wi ɓuuli yawmal fathi ñande dargal ngal allah tami omtango julɓe hayruji muɗum yer mum nafata hufrinoɓe ha duniya ɗo imanum iman nuɗɗingo maɓɓe wala hum yundarun ɓe cabbinantake boko seeɗa fa arid anhum ɗoyla ɓe accu hoora ɓe wantadir heɗa ɓe innahum muntadirun kamɓe bo ɓe keɗi fi allah ko tammi wargo ha dow maɓɓe bismillahi rrahmani rrahim en nati surawol madaninkewol to allah cenɗo muyisatul ahzab to misa suwarul makkiya en jewtani ɗum ko ɗuuɗi ko julɗo heɗoto ɗuɗɗum hamaji kam tarsihul aqida fil qulub ɓisgo dinu dakhili ngam dina man ɗo ba lekki ka maran ɗaɗi ɓisiɗi nden leggal ɓanto mara licce mara ha yetto ɓikkon ɗo wiyete dina jawmirawo ceniɗo to les ɗo wala dina kam dow man kam daratako hunde yorande to ngam man aqida tabitingo allah cenɗo ɓe wodede mum albas wan nushur tabitingo alahira tabitingo risalatullah suwarul makkiya kam ɓurna mu'alaja maji kam dow ɗo ɗi gewtana ndego sharia seeɗa amma ɓurna maji kam ɗi suwarul madaniya bo en tawan tawhid nder mum en tawan amma ko jareto kam suraji man ɗi gewtanan wato tashri'at sharia hollugo julɓe ngendam ko dagi ko harmi ko waɗete ko accete bana ngol ɗo man ɗo nangol waddi attawjihat wal adab l islamia en tammi jawgo nder magol to allah muuyi huccitingo julɗo be ladabuji julɗo gorko be debbo no o wonta hanediji ma ko wolwama nder magol nagam nder ladabuji man ɗo adabul ijtimaiya adabul walima adabu satr wal hijab adabu tabarruj adab muamalatu rasul ihtiramu e ko luutiɗo jur wari ha nder magol ngol wolwani bo ha kongol wolwanta man ɗo al ahkam wa tashri'atu l ilahiya gewte wari ko wolwanta hukmu zihar tabanni irs rongo zawaj muɗallagatu l ibni min altabanni تعدد زوجات الرسول الطاهرات والحكمة منه حكم الصلاة على الرسول حكم الحجاب الشرعي أحكام متعلقة بأمور الدعوة إلى الوليمة إلى غير ذلك لو الشريعة ودي هاندر ما قول من تشريعات نقول يوتني بالتفصيل
haala ɓe mbiyata gaswatul khandak walla bo gaswatul ahzab fo ɗum inde konu man. gaswatul khandak inde konu man, ahzab bo inde maago. ngam man en jottaki rubuure men ɗo dari ɗen ha ahzab gaswa man fuɗɗata ɗo to en fuɗɗini latto en timmini issa goota noon. to Allah ceniɗo wi ya ayyuha nabiyu ittaqillah, ya an annabijo hul Allah ceniɗo, mana duuma dow hulgo Allah, tabitit dow hulgo Allah. wala tuti ta ɗo wana alkafirina heferɓe wal munafiqina ɓe nafiqen fo ta ɗowtana ɓe. herɗuɓe o ɗowtanto ɓe ba heferɓe ɓe mbiyanno annabijo sallllahu alayhi wa sallam, annabijo am ta ittino ba ayibugo labbi amin ɗo komin gayata ɗum kam na en kuudanno, na ndikka itta ɗum mbirna ɗum ha kuuden lattuɗen en goɗɗo goto. to ndego e mbiyamo to a jaɓayni kam lebbi kaza gonen dow dina ma, Allah ndeweten bana no mbiɗa man. lebbi tokkiɗi bo fay jofen ɗo ndewe minin bo dina amin ɓe labbi majum. to irin ni ɓe ɗaɓɓirta annabijo alayhi salam, Allah mo ta ɗo wona heferɓe, ta ɗowtana ɓe ha ko seeɗa her ko ɗaɓɓirte. wal munafiqin nafiqen bo ta ɗowtana ɓe ngam ɓe nuɗɗinayi. inna allaha kana aliman hakima, Allah cenɗo anduɗo, hakiman o gonijo. to Allah cenɗo wi aliman kam al ilmul mutlaq, andal bellitingal, andal gongal wirnata ɗum. hakim o gonijo bo kala ko o huwi fuu lahan watta ha muɗum. wattabi ma yuha ileyk, tokka ko wayete herma, tokka dina Allah ceniɗo kaka Allah neldima, tokka ka kanka dina man kan. ma yuha ilayka min rabbik, tokka ɗum ko wahayete andintema min rabbik diga jawma. inna allaha kana bima ta'maluna khabira. nam jawmirawo ceniɗo o laatake ko kuwoɗon fo o kumpitiɗo o andi ɗum. wa tawakkal ala llah, hoola tukta wakkalla dow Allah, joftana fima pat Allah ceniɗo. wa kafa billahi wakilan, heƴi Allah o wakilijo ma denowoma. nam ma jaala llahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, herɗo Allah cenɗo wolwani mo aran kam taɗo wana hefere ɓe nafiki en. wolmo tokka bo ko wahaya dow ma, joga dina ka Allah hokkuma. nden o yo bo ta hultana maɗa bo ngam wakkalle dow Allah cenɗo, itamid alayhi wa sigbihi, tukta dow mako hoolamo kanko Allah on. wa kafa billahi wakilan, heƴima Allah wakilijo, a wala ko kawta ɓe Allah ha nafi ɓawta hooti Allah ceniɗo. kafa billah, Allah man on o heƴima o wakilijo ma her saniji maɗa. ma jaala llahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, Allah wannayi gorko ɓerɗe ɗiɗi her nder reedu muɗum. jahiliya en man ɓe godno goɗɗo mo mbiyata dul qalbayni, nder hefere makka man ɗo dokkaɗo hakkilo seɗɗugo, rengo, anduɗo, denowo kuje dul qalbayni man. to si o wiya yimɓe hakke no o sakliri yimɓe be ko o renata man, faamuji mako man ɗo o wiya yimɓe min kam ɓeɗe ɗiɗi Allah waɗaniyam, amma ɓernde woore pat wawan rengo ɓura ko Muhammadu reni. o yiɗi wigo kanko bo to annabijo wanganɗo ɗon wiya annabojo kam be ɓernde woore kam kanko ɓeɗe ɗiɗi o mari, woore pat ɓuran ɓernde annabijo Muhammadu. to alhaali Allah cenɗo hokki annabojo kam hakkilo worɓe 50 ɓi adama daɗɗo hakkilo 50 Allah cenɗo hokkimo. goɗɗo waɗi deftere tummiɗo lorana en haramare na o julɗo, kawo kam o sufti worɓe 100 ɓe taari ha duniya wolwani, nder maɓɓe diina en ɗon, philosophe en ɗon, invention en ɗon, wala ɗo o winday ha deftere man, nde ɗo tarjamnaɓe bolɗe fu nde ɗon bo. to nde o hoosi deftere man ɗo o windan nde ɗo, worɓe 100 ɓurduɓe ha dow duniya, o wala haajo bo andugo o dinajo ona dinajo, kawo kam ko goɗɗo man huuwi sira mum yakeji mum, amma o joƴini annabijo Muhammadu goto 99 o ɓawo mako na o juɗo. hakkilo ngo Allah cenɗo hokkimo man ɗo, ko na julɗo man ɗo seedi anditi annabijo man no o yetti. amma kanko Abul Qalbayni o ɓerɗe ɗiɗi o mari, ɓerɗe man bo woore pat ɓuran ko annabijo sallallahu alaihi wa sallam reeni. to Allah cenɗo fisti ɗum, o ma jaala llahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, Allah waɗanayi goɗɗo ɓerɗe ɗiɗi ha nder muɗum, na Allah waɗayi ɗum. wa ma jaala azwajakum allai tudahiruna minhunna ummahatikum, o waɗayi rewɓe moɗon ɓe gatton ziyara her muɗum bo dadira e mon. jahiliya woodino ɗum, goɗɗo wiyan debbo mum to e bondi anti alayya ka zahri ummi, an kam min be ma kam an ka ba ɓawo dada am,
ba o waranta dada maako oɗo man bo e karmidiri o wiya ɗum zihar islam waddi kiita majum goɗɗo to wi hande debbo muɗum nandiri ɗum be dada na o woodi kiitaji o rimɗinan o sumoto lebbi ɗiɗi hande dede ko sharia wolwani man to o waɗi debbo on wartanamo na ba ha jahiliya kam to o wi ɗum ɓe karmidiri noon ha Allah cenɓe jippini hakkude hawla ɓe sala ɓeɗo man ɓe debbo makko Awsu ibn Samit ɓe hawlatu Allah waddi kiita man ka ummatore futto zihar man waɗi nda kiitaji majum to Allah cenɗo waɗayi dadiraɓe mum rewɓe moɗon ɓe gatton zihar her muɗum ɗo ɓe dadira e mon Allah waɗayi ɗum dada kam na dayɗo ɓi adama won dada mum wala no goɗɗo yaasijo noon waɗa ɗum dada wonan en ɗo mo ko moye mako amma na dada mako kam wa ma jaala adiyakum abnaakum o waɗay ɓiɓɓitinaɓe moɗon ɓiɓɓitinaɗo ɗo ɓe mbiyata enfant adoptif goɗɗo hocca ɓinguel noon o wiya ngel maako o waɗana ngel ɗereji ha ngel warta ngel maako jahiliya man o woodi ɗum annabijo alayhisalam gaɗɗo ɗum ɓe zaydu en jannguɓe ɗum ha sira ɗo zaydu ɗo nde yimɓe muɗum ngari o wiɓe nda yimɓe ma ndayam suk mo giɗɗa fof zaydu laari yimɓe muɗum woppa e maako tedduɓe leñol teddugol darodiɓe ɓe ngari nda ɓe keewi ha annabijo bo o maccuɗo ngam khadija mari mo saahi mo annabijo alayhisalam o dimo o huuca annabijo mo wala woppa e maako nde ngari kam ɓe dokki annabijo dokke ɗuɗɗe to jaɓi ɓinguel amin ngel ko seynete fof min dokke min gurtina ngel hande min macca nga ko jeeyango oya wala min kam ɓinguel mon kam suɓa tan to jaɓi luttugo o maccuɗo amma o lutta o maccuɗo e to o yiɗi jimaku mako o tokko o waɗa ko ƴammiha mako zeydu laari o wi o suɓi o maccuɗo annabijo ɗum o maccuɗo man o suɓi dow o dimo o hucca annabijo bo sallah sallam nde kaaka saali o mofti yimɓe ba makka en gaɗanno o wi o senniɓe diga hande zaydu ɓi ko na maccuɗo mako to inde mako wadde zaydu ibnu mouhammad noon zaydu ɓi mouhammadou kam kanjum joggi inde mako si ayaji ahzab ɗe nde jippi inde mako warti zaydu ibnu harisa nde bawa mako to Allah fisti ɗum kanjum bo o wi o waɗay ɓiɓɓe mon ɓe ɓiɓɓitintoɗon ɗum janan ɓe gartirton ɓiɓɓe moɗon Allah waɗay ɗum ɓiɓɓe on dow gonga jonta saaro kam o wala hoygo goɗɗo o wartira ɓiyiko o wala bawɗo wurtingo ɓiyiko wo her kanko dañi ɗum waɗata ko en taw ha men ɗo goɗɗo mi jaalima kay a jaalaymo a wi ko jiɗɗa noon na o jaalujo ɓe jaalata ɓi adama mi windi o ronata yam ɗum waɗata ko wala no ɗum wara yaake ɓinguel ronta baba mum kam ɓinguel man mbarimo jam kanko mbari baba ma kam dongu wala kiita hiitomo mbaramo ena o donowo bo amma ko o waɗi dow duniya kam pat baba man foti haɓɓoyamo ngam o toñake ɗum foti kala hunde fuu amma na min dayma kam mi heɓata ko mi jaalima waɗata mi windi bo aronta en bo waɗata to qanunji kam ɗum dagna ɗum amma islam bolwanten kam dina islama kam kañum kam wala ɗum daygol man to ngol tabitini ɓinguel man donoyel ngel wala no ngel wurtiniɗe emo dañaka goɗɗo bo wala no o hociramo ha ego o waddamo a ɓinguel am ɗum bo waɗata ko o saahomo ko o yiɗi o yiɗamo o wallamo o jinganamo o janginamo laabas amma ɓiyam kam heɓata ko ngam islama kam ɓinguel kam ngel goɗɗo dañi e dada bo dayɗo biyadama on wiyete dada wama jaala adiyakum abnaakum dhalikum qawlukum bi afwahikum ɗum ka ɗum konngol mon ɓe kunduɗe mon noon wallahu yaqulu lhaq Allah kanko wiyete taguɗo kanko wiyata on goonga wo huwa yahdi sabil kanko handuto bo her laawol ɗetal faɗingal ud'uhum li abaihim ƴownoro ɓe inɗe babiraɓe maɓɓe wane ɓi wane mbiyeɓe ni wane ɓi dayɗo ɗum tandu on mo wane ɓi gaɗɗumo ɗum baba noon ko aksat indallah ɗum latti adilijum ha Allah ceniɗo fa in lam ta'lamu toon anda aba'ahum babiraɓe maɓɓe fa ihwanukum fi din wa mawalikum ɗum deɗira e mon ha dina ɗum henniɗira e moɗon bo naam al muslim mawla al muslim to ƴownoroɓe ni ya akhi ya mawlayi ko nandi ni ƴownoroɓe noon amma ta ƴownore goɗɗo ɓe inde tana baba muɗum walaysa alaykum junahum fima akhtatum bi nde ɗum hunde wowande no ba zaydou bne mouhammad ɗo ɗum lolli to diga annabijo nelaka ha o nela fuu ndano ɗum wayi kam to wakkati man kam sañjago man teddi ɗum ha ɗemɗe to Allah cinɗo wi wala dow moon gacci her ko bofɗo goɗɗo ha wiya zaydou bne harisa o wi zaydou bne mouhammad walla bo goɗɗo noon ha awladul waɗa e mutabanni man to goɗɗo wofri ɗum kam wala gacce dow mum walakin ma ta'ammadat qulubukum amma ko ɓerɗe mon nufi amdini kanjum hakkata on wa kana allahu ghafuran rahiman
Allah cendo faro o kinnowo annabiyu awla bil mu'minin annabijo ɓurata henanago mumini en ɗagoɓe min anfusihim dini koye maɓɓe bo annabijo alayhi salam en ɗaago himmorago julɓe mumini en o ɓuran ko koye maɓɓe wa azwaju ummahatuhum teriɗira e maako ɗum daadira e maɓɓe mana ɓe dokkama manzila daada ha horminego ɓe ha ke'atake kiita man ka uydiga Allah toon nde jotta jannguɗen dayɗo goɗɗo feere won daada on kam ɓe man na ɗum daada bi mana daada en banno watte ɓe dokkama ha horminego manzila daada harmugo te'atake bo manzila daada kiitaji man ɗin jippi ngam maɓɓe kañum annabijo ma enɗo julɓe laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun aleykum bimun raur rahim to Allah cenɗo waɗi sifaji mako en ɗo mumini en man o hatta ɓura koye maɓɓe bo teriɗira e mako bo ɗum daadiraɓe julɓe fo ngam maɗe mbiyata ummahatul muminin inna aicha mbiyeten ɗo ngam o kore annabijo sallllahu alih w sallam o te'atake ba goɗɗo te'ata dada mum rewɓe annabijo man te'atake to o maynama to wa ulul arham bandiraɓe baduhum awla bi badin fi kitabillah yoga ɓurata henenago yoga ha deftere Allah ha sani ndongu min almuminina wal muhajirin her mumini en dini mumini en ɓe muhajirin koɓe aran silama man ɗo muhajirin en ummi makka acci asli mum fuu acci leƴƴi mum fuu koti madina to ɓe naftotiri yimɓe madina man ɗo yuhibbuna man hajara ilayhim ɓe jiɗi perɗo wartiyama e man bo wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa walano ɓe jittaki a jaɓɓago julɓe ɓe jaɓɓoriɓe ɓe wernugoɓe ɓe ñamnugoɓe ɓe jaɓɓoriɓe goɗɗo yaha rema ƴamna waaga bagaji man ɗiɗi seka caka cat o wiya derɗi komo annabijo hawti ɓe nderɗiri man sallah sallam reta jeyam reta jeyma goɗɗo kanti mari seka ndu inventeur maro ni nangi reta jeyam reta jeyma yimɓe iwɓe makka mbiɓe kay barakallahu fi malik hollam lawol luumo hollam lawol luumo walla bo dokkami jar ñamande ɓe fuɗɗiranin bo ɓe caali ɗo man bo goɗɗo mara rewɓe muɗum ɗiɗo o wiya mo annabijo derɗirimo man ɗo nda rewɓe ɓe ɓe amɓe ɗiɗo cufta ɓurɗo woɗago ma nder maɓɓe mi seera eddo teya ɗum ɓe jottake hano ɗumɓe barakallah Allah barkidnani ha rewɓe maɗa to kadi ɓe kuudi ɓe ɓen ɓe jiɗa kañum bo hunde majum waddana ɗum sey ɓe lawol ngol e ngam mum goɗɗo waɗi ɗon roko oɗon ƴama ayna alladina yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa toyi ɓen nafanɓe hunde muɗum suɓa goɗɗo dow maare ko ɓe godi haaje maare aya ɗo toroto ha yimɓe dokka mo ayna alladina yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa goɗɗo jaabi wimo zahabu ma alladina la yasaluna nnasa ilhafa o ɓe dillidi ɓe torata ko hunde goɗɗo hippippina ha jabgo nde ba sahaba en ansar en gaɗi muhajirun en jaɓanayi ɓe ɗum ɓe mballidiri ha gese ɓe mballi ɓe yehi man ha ɗum waɗi rorontirgo bo hakkude ɓe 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 man ɗo muhajirun en majum alhaali na ɓe leñol to nde diina man sembiɗi dayli gaɗi leƴƴi gaɗi Allah cenɗo jippini aya o wiyata nam wa ulul arham bandiraɓe kadi jonta kam yoga maɓɓe ɓurata henenago yoga ronrontiranɓe leñol kamɓe ɓurata ronrontirgo kamɓe don jontirta ha deftere Allah cenɗo na mumini en ɓe muhajirin en noon latta ɓe ronrontiranɓe Allah darni ko waɗatno majum illa an tafalu ila awliyakum marufan amma gaɗon mboɗenga ha henniɗira e mon kam wala gacce ɓi adama ɗum maya dow sayi maygo mako o wasso diga o siwa o wassoto o maynama ɓe dokka wane ni doka laaɓa ɗum derɗi komo e derɗirno gam dina majum ɗum tana muɗum amma o maya goɗɗo rona kam sey laawol gal leñol guman noon ɓe laabiɗi sharia waddi amma wala laawol noon ngol maddi ngol dina man wadnogo kam ɗum kam do'ake to ɗum leñol man esiragu be jeeyagu kanji gatta don guman waɗa ha goɗɗo mayiɗo hunde o warta ha goɗɗo kam irɓu annasab leñol waɗan sharia hokki tafsilaji majum musahara bo waɗan ɗum bo waɗan don guman waɗa goɗɗo ti'i goɗɗo ɓe dondontiran gam tegal man kadi foti bo latto na o teyimo amma ɗum jeeyaɗo ma ko rimɗinno ɗum to wala uman waɗan to wala asoɓe ha muɗum dongu on warta ha mako to laabi tegal man laabi leñol ɓe ɗiɗo kanjum woni dongu amma ban ko wonno yeeso man julɗo ɓe julɗo man mu'akha waɗi hakkude maɓɓe kam aya ka man darni ɗum o wi illa an tafalu ila awliyaikum marufan
sito ngaɗen derɗira e muɗum man julɗe man ɗon mboɗenga waftanago mo ɓawo to mi maayi dokkaneɗam wane ni ngaɗaneɗam wane ni ɗum kam sahoto kana dhalika fi lkitabe masturan bolwa ɗum laatake binda ɗum ha deftere Allah cenɗo surawol man nder tashri ko ngol hollata en wonnugo tabanni man fistirama ɓe aya saliɗe ɗe ɗo goɗɗo ban zihar wangingo ɗum to e noon bo miras dongu ɗum bo huccani leñol asgol ɗum bo fu ayaji man ɗe mangini wa ida khadna min annabiyin siftorde min kooƴi hen annabo en mi sagam alkawal maɓɓe min kooƴi ɓe nuɗɗinan ɓe ndewan ɓe yoga maɓɓe bo nuɗɗinan yoga an annabijo bo e nuɗɗinte mofgal annabo en pat koocaɗum alkawal ngal dow mum wa min kamin kooti alkawal man hama an muhammadu sallllahu alayhi wa sallam wa min nuhin min kootingal ha annabi nuhu annabi ibrahim moussa wa isa bni maryam ɓe annabi moussa be isa ɓi maryam wa akhadna minhum mithagan galidan min kooƴi alkawal cembingal her maɓɓe min annabiyina man kam nangan annabo en fou amma limtaɓe noon inɗe mum bangi kam ulul asmi annabijo muhammadu sallallah ah sallam kanko on ha tartib kam ragarejo to ɓawɓe fo o wari amma ha fuɗɗugo innugo kam Allah artirimo ngam darja mako kan ɓanti waɗino min kooƴi alkawal man hen annabo en be her moɗon ulul asmi en mawniraɓe annabo en man an annabijo muhammadu sallah sallam annabi nuhu ibrahim moussa isa bnu maryam min kooƴi alkawal ngal ɓe nuɗɗinan Allah yoga ma e nuɗɗinan yoga an annabijo bo e nuɗɗinte an woni ragarejo ma liyasala sadiqina an sidqihim Allah cinɗo ngam o ƴaman gonɗuɓe her gonɗuki muɗum yawmal qiyama annabo en man ɓe ƴamteteɓe hiɓɓingo alkawal maɓɓe alhaali Allah andi ɓe kiɓɓinɓe ngal ƴamtugo annabo en man on jottini diina am na ɗum ngam ɗum sungo heferɓe woni ha majum heferɓe ɗon dari ni ndeni annabo en kam Allah ƴami ɓe mbiya min yettinɓe kam ɗum sunoy refere majum wa adda li kafirina adaban aliman Allah cenɗo oɗo siri en heferɓe yangade nawnaka wiyete yangade la yite ɗum mbaɗten kadi ɗumuɗe وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم تريدوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم تريدوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد جاءهم عهد الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك
تجدوا أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حجاج أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يود لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتعسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطعوها وكان الله على كل شيء قديرا يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا آية جمان دون جوتنا غزوة الخندق ولا بو غزوة الأحزاب عندما يدفوا عند كونوا غوتو كونوا من غفيروا بكونوا جاء النبي صلى الله عليه وسلم لتدفوا كونوا جاء النبي صلى الله عليه وسلم قلوت أحزاب ɗum yeɓre wonde noon haɓata ɓe maako ɓurashinko en ɓe maɓɓe kamɓe julɓe walla bo woɓɓe ɓe maɓɓe amma ahzab kam ba inde maago man noon mawɓe ɗuuɗɗe kawti ɓurashinko en ɗon gatfan en ɗon yahud banu qurayza ɗon banu nadir ɗon limgal ɗungal ɗum coalition wa mangani wari hippo timmina dina man noon ɓe cemdira ɓe ko wiyete allah ɓe nelaɗo muɗum ɗo kam farqu hakkunde konuji fuu ɓe ahzab farqu ɗiɗaɓo bo konu man ngu kam ngu wari ha nder madina ɗum ngu taaro madina man fuu ngu waɗa ɗum nder halagare
nden ngu waɗa kuugal maamu. Uhud wari haa nder madina man heedi haa gal jabal Uhud man waɗi haɓre muɗum. artu ahzab man bo amma ahzab kam kañum kam madina ngon hoore muɗum nufini timmidira ɓe ko wiyete saani jawmirawo ceniɗo ɓe nelaɗo muɗum ɓe julɓe tekki e man fof. to nden konu man woodi nokku masin ha hunnugo ha saggo dabareji bo catan ha no fottira ɓe konu majum so na ngam portago Allah cenɗo wari diga to muɗum toon. to dabare Allah wari kam dabareji lesdi kam na mbati kadi dabare on ngoni nafata ɓaawo dabare Allah wari. ɓiɓɓe adama en kam ko ɓe ñayrata kam fuu ko lesdi man tami waɗi balɗe maɓɓe ɗum kuuje cabbi ko ɓi adama yiyatani noon. Allah kam to haɓan kam na ɗum jogoto kañum bo habra ɓe laawo muɗum noon ba habre man nde waɗi ha ghazwatul ahzab man Allah holli bawɗe muɗum subhanahu wa ta'ala e to ɓe ngari bo dabareji goɗɗi kam wala nokku muɗum. e ko woni sababu konu man sababu konu khandak ɓaawo konu badar waɗi jaalagal lattingal julɓe konu Uhud bo waɗi kañum man bo ngal julɓe majum memama 50 latti saydinaɓe nder maɓɓe Hamza radiyallahu ta'ala an. konuji goɗɗi bo ngadi hakkunde man ɗi julɓe man ɗon mari jaalagal jur pamari nanda e banɗiɗo. yahuda en pirti alkawal annabiyu sallallahu alaihi wasallam riwiɓe dilliriɓe ha Khaybar ɗum bo ɗum waɗi yahuda en man ɓe kamɓe ɓen kuɓɓi yiite ghazwatul ahzab jotta kam nde e mbawata fottugo ɓe ɓen man kamɓe man ɓe kaɓa ɓe jaala ɗum kam ɓe ngari dabare huɓɓugo yiite man cu'ele ɓe ngaɗi yeɓe wawde wolde maɓɓe dilli Makka kamɓe ɓe ajannoɓe ahlul kitab ɓe bo mushrikun amma ɓe cu'i mushrikun man dow julɓe Allah ɓe annabojo muɗum ɓen man jeeyi bolɗi ɓe yimɓe Makka cukni ɓe ummini ɓe sey daroɗon nda jonta kam on yiiɓe katrol julɓe mari ngol ɗo dayna sey kawton ta goɗɗo mon lutta waɗa hippande hoore noon Makka go bo Quraysinko en kamɓe woni koya limanel arab en kam fof ha maɓɓe suudu Kaaba wonto e bolwi yimɓe nananan ɓe kamɓe kam ɓe bolwani ko taari ɓe kam pat jamani ɓe dilli a Ghatfan ɓen bo ɗum wuttudu mbiya sendiɓɓe ɓen bo e bolwani ɗum an kam ragare man ni ujune bakin sappo yaago ujune sappo e ɗiɗo kamɓe ngari kippi Madina. limgal yimɓe Madina man fuu modiɓɓe sira mbi ñande man ɗo te ay limgal gargal ngal hippago Madina man. population Madina debbo ɓe gorko ɓe musinoyel fuu te ay ujune sappo e ɗiɗo amma worɓe man ɓe balmi mum ɓe ba'anteji mum ɗo ujune sappo e ɗiɗo ɓe dunoto ɗum hakkude ujune sappo ɓe ujune sappo e ɗiɗo kamɓe ngari ha ɓe jotti Madina man ɓe gaɗan kippugu gootu noon ngam ɓe timmidira ɓe julɓe majum. to Allah waddi balal muɗum ngal tammiɗen yigo nder ayaje man Allah cenɗo wiɓe ya ayyuha alladina amanu ya onon nuɗɗinɓe udkuru ni'matallah ciftore moƴƴere jawmirawo aleykum dow mon moƴƴere maako nde o waɗi dow moɗon ciftore nde sa i nde moƴƴere man waɗi id ja'atkum junudum nde lawale garani on lawale man mawɓe ahzab ɗen ɓe garani on wakkati ahzab man mawɓe man ɓe garani on ɓe kippi dow moɗon. to ahzab man na ɗum Quraysinko en mbiɗen mawɓe Quraysh Ghatfan yahud banu Qurayza yahud banu Nadir ɓe ndunotomo banno mbiɗen nane ujune sappo e ɗiɗo. nde annabiyo sallllahu alayhi wa sallam nani wargo maɓɓe man ɗo ɓe ɗon jotto Madina man o umri ɓe ngaɗa khandak ɓe ngaɗa gasol ɓe sawari jonde sarwidirnde haala konu man Salmanul Farisi radiyallahu an oɗon nder jonde man o wiyata minin kam ha lesɗe amin Farisa lesɗe Iran to irinni waɗi kam nda dabare dotti en amin marno wasa gasol man ngam pucci ɓe kabranno pucci man cooya wawgo samna noon wara hippo ha julɓe man goni. to dabare man nde wode kam gaɗen nde to ɓe ngaɗi gasol man kala yimɓe sappo fof hokki ɗum zira'eje ni fawran wakkatire hoyde noon ɓe ngaɗi gal woyla Madina man ɗo ɗon ɓarata noon no pucci to koteje ɗon harrat jibal amma gal ɗo man kam pucci man mbawan wargo haro nasta ha dow julɓe man
ɓe gaɗi gasol man ngol juurgol deydey wuttuɗo pucci man keɓanno garda kam pat ɗo kam ɗi mbawata to ɗi gari tawn gasol bo na deydey ngol puccu wawata diwgo ɗum luggol noon catugol ɓe gaɗi ɓen man kam gari banno wiyaman annabijo alayhisalam kañum bo wocci wawanɓe habgo nder madina man ɗuɗɗum maɓɓe ni ɓe ujune tato e ɓe gurto ɓe jahata ɓe jeeyi canñiɗi nder madina man ɗon sera mum ɗon ɓe gaɗi sañere maɓɓe konu maɓɓe ma askar maɓɓe ɗon kamɓe boni amma ha ɓe goni man ɓegal ɓeya bo gari jippori handak man gasol man ngol ɗon caka ɗon kulol sati masine ha gikkeji kam fu gikka nafikaje muɗum bangi to Allah cen ɗo wi ciftore moƴƴere man nde ɗo nder nafiki en man wiyete Mu'tab ibn Qushayr o wiyata ɓe ɗon nder Madina wuro maɓɓe amma dimbago e mbawata ɗum hunde narjewol ɓalewol yimɓe noon waɗi taari ɓe nafiki en bo ɓe ɗon gondi ɓe julɓe ha mofgal dimbanɗe kam pat juulirde ɓe gondu hijjuɓe gondu kono man ma ɓe gondan nder ujune tati man nafiki en man bo ɗon woodi biyeteɗo Mu'tab ibn Qushayr nder koye nafiki en man o woni o wi yaiduna Muhammadun kunuza Kisra wa Qaysar wala najdi an nadhaba lil ghaib on ɗon giya efto annabijo wiya en yo sallallah sallam hande ɗo Qaysar Kisra ndesaje maɓɓe tammi wartango en Allah marna en ɗum amma nda en hande bana halagare taari en yaago widdu en mbawata nde ɗum watta o estan en noon ɗum esto noon to Allah cenɗo wi ciftore moƴƴere man nde ɗo e nde yaake sa'i nde waɗi id ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan nde lawale man ɗe ngari min jofti dow lawale majum keni wa junuden lam tarawha be lawale goɗɗe bo ɗe on jiyata ɗum onon kamɓe kam ɓe ɗon dara limgal maɓɓe balmi maɓɓe taskara maɓɓe ɓe andi Madina man kam ɓe jolti ɗum wala ko foti ɓe ngari ɗon habre kam heɓay waɗi illa seeɗa ɓaawo ɓe dari ni de jisde susɗuɓe Qurayshinkoye man mbi kayɗo kana al'ada min gara habgo ni min jusa min daro ka watta ɓe ndaari ɗeɓɓingel ni ha nder ɗumani man ɓe ndiwri ɗon ɓe waɗi tawahul ɓe potti ɓe hawanɓe ɓe maɓɓe ɓe ngaɗi mubaraka seeɗa Sayyidina Ali en potti ɗuɗum habre man kam nde ɗuuɗayi nder jisde nde ɓe ngoni man ɗo Allah taala yoftido maɓɓe ko wi en ɗo fa arsalna alayhim rihan jemmare wari sakli ɓe noon haymaji ɓe maranno to ɓe gari jippake ɓe tigga tankeji maɓɓe man ɗon ɓe ngoni to ɓe god kirseteɗi maɓɓe ɓe god defo e maɓɓe payanɗe mawɗe ñamnan ɗo wina sappoji ɗo ɓe pat ɓe no ñamrata Allah waddi hendu ndu yoftido maɓɓe goɗɗo ɗum ɗo haymaji maɓɓe man hendu ittiɗi ha goɗɗo daro hendu ɗo loowi nder gite mum noon ɓe mbulwulji noon ñamdu ha defe wala an kam dargal dari diga dargal siwa ɓe garti ɓe anda ɓe gona hendu man ndun Allah cenɗo fa arsalna alayhim rihan min jofti dow maɓɓe hendu saklundu saba wa junudan emin jofti dow maɓɓe lawale bo lam taraw haɗe on jiyayi ɗum mala'iken bo Allah waddi ɗum amma mala'iken man garay gam kaɓa ha badal kam ɓe kaɓino amma ha ɗo kam ɓe kaɓayi bangina ɓalewol juuɗe man ngol ɓesdu limgal muɗum e ɓe lo'a bo ruufo ha ɓerɗe ɓeɗo maju warɓe wa kana Allahu bima ta'maluna basiran jawmirawo o gi o moggal ko kuwoton o andi bo no o jogorto kala ko kuwoton fuu il ja'ukum nde ɓe garani on min fawjum gal dow moɗon ɓe gardigal wakkere dowre moɗon ɓe gardani on kamɓe yimɓe worɓe majum Qurayshinko en ma to fawqu man ɗo fawqul waadi man fasirama ɗum gal funage Madina man Asad be Ghatfan kamɓe gardi toon wa min asfala minkum ɓe gardi less moɗon bo mana less waadiwol man ko heedigal hirnage ɗo bo yeɓre lattinde Qurayshinko en Kinana aw bashir arab kay bo e gardigal ɗon ko nufete ni ɓe gardi fuuna ɓe hirna ɓe taari on bana yawotaro to korlal walla semde jungo gaɗowo Allah ceni ɗo wi wa izagatil absar ciftorede gite miili to kulol saati gite miilo anda ko e darata wa balagatil qulubul hanajir
ɓerɗe bo garti piiri ha nakɓelloji ɗo